السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سيارة إسماعيل أسلم الله تعمل فوفنا أنني دوين وان دي عادي دوين حديث لأي دي لدي فوف مبارا نام أن جمع سوانا رو كويته مكبر وني بامول أن وان دي كويته تارد نبيدو نام دي اسكي أنا سيالة نبدا جولة إجليس جولة إجليس. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jam Allah nyalle mon dental meden sunna bundu on chalmina mai kubal Zainul Abidin ko namni da ko eski ene sella ne djula e iglis mami hala ma hen kongudi andube ko ari hen inshallah kono ko adi fof taw ala fof don Allah sallallahu alaihi wasallam wi wata djule e iglis andi adi namni da ko anani mi do hala hadith na Allah sallallahu alaihi wasallam wi mana ba mulle juletake biida so tawi iglis ina jule ne la sallallahu alaihi wasallam wiyani iglis ino yo jule wiyani wata jule o hadani ko de gede tan o hadi kono mami hala ma hen kongudi andube inshallah wonande kala famo ma fam ko adi foto eno dagi neddo jule e der iglis so tawi fotoje alaatu desine alaatu eno dagi neddo jula e der iglis so tawi fotoje alaton dessing alaton imam bukhari rahimahullah o wadi damal e sahihi makko o babun as-salati julu fil bi'a bi'a ko nokku mo ganduda ahadul kitabin be jula hen wa qala umar radiyallahu anhu sayyidina umar wi inna min la nadkhulu min natata kana isukum iglesaji modondi min ajli tamasili allati fiha suwar sabu desen e photo je gonde tonde umar wi ko dum hatta men nadde e der cojji molondi wa kana lati ibn abbas yusalli fil bi'ah ibn abbas en julanno e bi'ah ay e iglis illa bi'a fiha tamashil so wana iglis mo ganduda en wadi photo je on don be natta hen ibn hazar rahimahullah o wi qawluhu kongol bukhari wi de mo damal njulu e fil bi'ah bi kasri ay bi'a al-muwahhada ba'da musanna yani ma'bad lin-nasara koto an-nasara en dewata Allah ko dum bi'eten iglis wala inglis wi'a church afami bi'a wi'ama ko sawma ar-rahibi sorebbe wi'ama ay kanisa nasara ala kulli hali dum do fof ari hen rabbin dinde bangal fuqaha wa in rahimahumullah so tawi iglis embo wadi fotoje embo wadi dessin do be luri eski julde ton eno dagi wala eno harmi fa zahaba baduhum ila at-tahrim yoga mabbe wi eno harmi baydi fotoje eno ton dessin eno ton jumhurul fuqaha yari wonde harmani ko eno anya madama fotoje eno ton so fotoje ala ton kala ala ila kono non eski so fotoje eno ton julde ton eno harmi wala ko anya jumhurul fuqaha be jari ko eno anya won yarube eno harmi aywa dalilu mabbe hen non ko sabu hadisaje nelado Allah sallallahu alaihi wasallam garde e sabu foto tabitidu sahihayn bukhari e muslim hadisi abi talha nelado sallallahu alaihi wasallam bi min la tadkhulu nata al malaika baytan fihi kalbun wala sura o wi kanko nelado Allah o wi malaikaaji di natata suudu lu ganduda rawandu eno ton wala foto ari e hadis kadi tirmizi e abu daud hadis abi hurayra ne la sallallahu alaihi wasallam bi ari e amam jibriru o wi mami ar e maada jango joni non ibiri jibriru arani de be njido e rabbinde de wonno hadiso eno juudi jibriru wi mo hadikam arde yani tawa eno to suudu mala to dawangen e riwaya timsal ko dum tagi o arani wonde ay o do hadis e hadisaje godde de ganduda eno harmini foto e dessin ko dum wadi be mbi so tawi iglis eno wadi foto wala eno wadi dessin andi kambe be dessinan isa e nene mum be madaton so tawi eno ton won yarube eno harmi julde on iglis won yarube eno anya ibn qudamah rahimahullah o wi
wala ba'sa bashi ala bis salati ijulde fil kanisa e iglis an najifa labdo o wi sabu newni julde hen al hasan e umar ibn abdul aziz e imam ash-sha'bi e imam al-auza'i e sa'id ibn abdul aziz habram imrad kadi e umar e abi musa aywa kono yoga mabbe njaadi eno anya madam fotoje en dongono ibn abbas e malik sabu fotoje de aywa ala kulli halin eno e tawa e yarube wonde e julde iglis mo ganduda en wadi fotoje eno harmi won sheikhul islam ibn taymi rahimahullah o lamdama julde e bi'a e kana'is so tawi eno dagi e o wi tawi fotoje eno ton e dum eno harmi e eno harmi o wi sabu e iglisaji mabbe di e di yerodirtaaje e jamaaji di e enen jamaaji meden di ko heden gootindina hen Allah kono kambe non amma iglisaji mabbe di kambe ko be kufar fihi buyud ibada ibadatu kufar ko dewal heferabe e on waktu non soggi hala hewgo kanko ibn taymiya o wi julde iglis yani ko kongudi tati andube woni hen e mazhab ahmad wa ghayrihi al man'u mutlaq so tawi ko mazhab imam ahmad kambe bi ko dagota ko wata neddo julde iglis dum kadi ko kongol mali aywa ko kongol yoga ahmadiyan mazhab imam ahmad kongol tata bongol eno selli dum habrama e umar ibn al-khattab e mbona kanko aywa so tawi fotoje eno ton lam yusalla fiha ay kambe be jaadi so tawi fotoje eno ton julata gi annal malaika sabu malaikaaji natata suudu no ganduda eno wadi fotoje aywa nde wonno be dallinori kadi na la sallallahu alaihi wasallam le arno kaaba wona tane do kaaba ha fotoje kala ko wonno ton jalangeji kala ko wonno ton yaltina ha lab yani rabbidinde e andube e be jogi hen kongudi won yarube eno harmi dagota ko neddo juula e der iglis so tawi fotoje eno ton won yarube eno anya julde don so tawi fotoje eno amma so tawi fotoje alaton desin alaton eno laban hore wona salla julde hen eno salla julden kadi ara dalilu tindindo wonde e neddo dagota ko julde iglis on dalilu ala ko heddi madama nelado Allah harmini foto o harmini desin